bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Pinde TV caggal yettude geno gonɗo jonɗo en juule rasul sallallahu alayhi wa sallam noon en calmini khalifaɓe diine e khalifaɓe aada kawral e beleɗe Allah en garti e émission men Hol Mbo Woni Aan tongode temedere e sappo e jeegom en garti taw koye mbadi kubtudinde kono tan en calmini en ardiɓe en e Pinde TV tuggude baba Abou Habsatou Coumba Hamme ha yetti Daoudou Gueddade Maymouna Tafsir Daoudou Mariata Samba Gaysiri tanum arɗo guerlel ko noon ɓen ɓe ganduɗa ko waɗoɓe feere ha jeeɗen wonɓe e Pinde TV so tawi emin jalto e kala saaha ko ɓen tigui goni wonoɓe sababu hamin jalto woni filmoɓe amen ɓe tongode temedere e sappo e jeegom arti taw koye fannu goɗɗo émission Hol Mbo Woni Aan taw oɗo ko gollowo walla mbiyen ko fitaram golle embo wiye Ceerno Ba kono o lollori ko Aldiouma BA joni joni en batta so wona tottudembo o salmodira e yeɓoɓe ayaw habrirde Pinde TV assalamu aleykum Ceerno Ba. Assalamu aleykum Ba Modi mi salminima mi juurimama mi weltanimama e liggey joɗɗo mo mbaɗata vraiment ko salmindema tan e juuradema e ñagade Allah moƴƴere e ndi leydi ndi gonɗen e aduna mo gonɗen quoi a jarama tigui beele emin mbawi andude hol gonɗo Ceerno Ba. eyyi Ceerno Ba ko suka tan mo ganduɗa ko danaka jiɗɗo hande dariɗo pour hande yo gonka aduna wel gonka aduna wawa welde so wona jaam Ceerno Ba noon ko cukalel ngel ganduɗa jeeya ko Fouta département Podor ɗo e Dakar jonde mum ko Diamaguene Sicap Mbao ko on woni Ceerno Ba. holto mbaɗɗa beela a naati jangde tubakiri walla alqouranil karim? eyyi min ko alqouranil karim janggumi eyyi alqouranil karim janggumi donc mi waɗi hen ke duuɓi kewɗi quoi ko noon ɗum waydal. a janggi ha duwanaɗa walla mi janggi ha duwanami wonko Allah rokki kam mi janggi ha duwanami après alluwal ɗiɗoɓal ko nden pellitmi hankanti yiiloyade ko satti ko yiitude woni kalis guil nden ha joni mbiɗami jiilaw quoi. caggal nde jagguɗa alqouranil karim hol ha jaaɗa ha ɓooyi accinma ko caɗele walla ko holɗum? eyyi mbiɗa wawi widema accinimi ko ɓuuri ko hen hewde ko caɗele eyyi ko caɗele ɓuuri kam woppinde woni caɗele ɗe a yahata ha jiiɗa micro ma o yettello less a yahata hande ha jiiɗa yaltinde hoore ma e woni situation ngaji walla jinnaɓe ma walla famille ma donc a yahata ha ganda hankanti jangde nde kam aɗa yiiɗi mais kam natti wawde no wano ni ko ɗum taki jangde nde woppa goɗɗum natana. caggal jangde alqouranil karim ko caɗele wayno jinnaɓe famɗude doole e goɗɗum mataw ko ɗum pamɗen e haala ma gaccuɗa ko jangde alqouranil karim holɗum ko gadiɗa liggade? ɗo gadimi liggade ina heewi mais nde garimi arde kam to banggue liggey mo ganduɗa mi jooɗimi hen duumimi hen seeɗa ko banggue élevage woni gaynaka mi woni e fora ko toon gonnomi guilay mi waɗi ɗon duuɓi kewɗi seeɗa après gummimi ɗon noon jaatumi koye gueɗe goɗɗe eyyi ko noon ɗum wayda. no gummiɗa nde fora holtoon paaɗa? gummimi nde fora paami koye janggoyde meccal ɗum ko 2011 nden gummimi fora jiiloyimi meccal guila nden noon Allah waɗi mi janggi meccal Allah waɗi wonko Allah rokkimi hen. meccal ngal ko holɗum? meccal ngal ko meccal conducteur komi conducteur engin lourd engin lourd woni no hewɓe paamirtu enen mbiyata caterpillar eyyi won hen ne mbiya daran aɗa andi ɓe gandaɓe machine aji ille ɗe mbiyat tan ko daran wadde minnene ko ɗum woni meccalam. caterpillar woni meccal ma a jangi ɗum a wawi ko holden hitande jangguɗa ɗum? janggumi ɗum ko 2011 puɗɗimi hen nadde 2011 puɗɗimi nadde meccal ngal on jamanu woni nde autoroute à péage fewndetende ummade buntu Pikine faade Diamniadio ko nden hitande wonno 2011 nden puɗɗimi hen nadde mi woni ɗon 2011 ha 2013 nden woni premier mam contrat ko 2011 ne jangguɗa ɗum nde mbawɗa ɗum contrat ma gadiɗo mbiɗa ko holtoon? contrat yam gadiɗo ko Eiffage Sénégal wonno woni koye on autoroute sa
e phase Sénégal parce que premier toroson de fewnande ummade buntu Pikine faade Diamniadio be mbadi lancé deuxième toroson ummi Diamniadio faade aéroport Diass surtout ko temps maître Abdoulaye Wade non ko mais koy lay koy 2000 adandi lay Wade kanko fuɗɗi premier toroson ummade Pikine faade Diamniadio kanko fuɗɗi ɗum 2011 projet o fuɗɗi 2011 2012 o jippi on projet nan gasi 2013 ko nden on projet on ɗon gasi woni ummade Diamniadio faade buntu Pikine sa ƴeewi nden autoroute à péage yimɓe jipportono ko buntu Pikine sa ƴeewi hedde station ɗon yimɓe jipportono mais deuxième toroson o woni ummade buntu Pikine faade Diamniadio ɗum ko Macky Sall gasni ɗum ko Laye Wade fuɗɗi ɗum 2011 mais ɗum gasi koye laamu Macky woni Eiffage ko nden ɗum gasi caggal mum noon 2013 ɓe puɗɗiti Diamniadio faade aéroport Diass ɗum ko 2013 2014 ko ɗon gonnomi 2013 2014 woni premier contrat o gasi nde contrat o gasi nde après mi liggitaki Eiffage duttoɗen ko Eiffage hol caɗele ɗe ɓurɗa ɗon teskade caɗele Eiffage caɗele ɗe ine keewi caɗele gadane koye contrat ji ne jeeya hen te kadi ine wonde kadi salaire uji pamɗuɗi doole salaire uji ɗi ganduɗa sa heeɓi ɗum le premier hade wonde lo 5 an a gasnat kalis teguiɗa aɗa foti yaade ha lo 30 donc an a yoɓete hande tan hade wonde 2 jours 3 jours puɗɗirɗa ñamade mbayata ko contrat non ko contrat mais contrat o nafatama contrat o nafatama woni holɗum ko contrat feede chantier tan ɓe ciñinantoma contrat feede chantier sa ƴeewi hande ɗum woni e société ji Sénégal kewɗi contrat feede chantier somin holno mbawɗa min fammanirde e Pulaar contrat feede chantier way comme no hande mi ƴettuma an bamodi ar liggonomi mi signinanma kayit mo ganduɗa mbiyatmi tan ko feede mission hande somi e nder feede mission ko départ tan woodi arrivé o ina wawi wonde janggo ina wawi wonde hitande ko noon mbawami famminirde somi yiiɗi fammindema ha ɗum ɓuura lerde somi ƴettima comme soudeur a fini subaka soudeur golle mum ngala a wi kam ƴettu pikkoye peel gasa walla ko nandi hen mi wiyama non a ƴettiranimi ɗum ɗo walla conducteur ƴettu pikkoye peel gasa mi wima a ƴettiranimi ɗum ɗo sa fela on contrat hay sa fini a riwi kam min ala ɗo mbawmi kalmo yaadema firti so tawi mi eɗen pammina tan ko contrat mo ganduɗa so neɗɗo o ƴettima nde wela fof no wawi riwde nde wela fof ni wawi riwdema te kadi nde riwma fof ala ɗo goytoytuɗa ɗum sabu goytoytuɗa ɗum ko inspection de travail te sa yeehi inspection de travail a dañata toon gonga holko taki a dañata toon gonga taki a dañata toon gonga ko gueɗe ɗiɗi contrat o nde ciññintama nde contrat o nde yeehi nde inspection de travail won hen ɓe ganduɗa contrat yahata inspection de travail won hen a signinde contrat ta contrat o yahata inspection de travail erreur o eɗen jaɓo onon liggotoɓe oɗon jogui on erreur on erreur a wawa wiide aɗa joguimo a wawa wiide aɗa joguimo par ce que kamɓe signinoɓe contrat ji bureau tan kawra toon sa ummima bureau ko sur le terrain gonata kamɓe wonɓe bureau ko bureau tan ɓe gandi an gonɗo sur le terrain ko woni hen ko bureau ko ɓuuri kon hewde a waɗani maîtriser mais contrat sa signini ɗum ɓe mbiyatma ma retour contrat ma ar ko retour contrat haade o arde ɓe mbiyatma ko yahat inspection de travail après artay ma so ɓe garti ɓe gaddinimo retour contrat o yeehi inspection o yahani inspection an a andata hen haydara saabu ko retour a heeɓimo donc an laawol rokki men tan ko so contrat signinama hade waɗede so tawi a liiri contrat o hade contrat o artude juuɗe ma foti ko yaade inspection de travail so yeehi inspection yiyimo contrat o arta e juuɗe ma so artina aɗa foti jogade exemple papier mo ganduɗa ko retour contrat janggo e jaam kala ko wawma hebde kolliroya ɗum mais so tawi contrat mo joguiɗa wona contrat baɗɗo valable hay sa nawi on ɗon kayit o wawa dem couvrir haydara tigui joni en jabanat caggal mum de ɗiɗon chantier ji foof jayi ɗiɗon contrat ji fof gasi hol ɗum ɗo goɗɗo mo liggoyɗa hol société goɗɗo nde gummimi Eiffage ɗum ko 2014 gummimi ɗon jaami ko société goto ne wiye CWE woni ɓen ko sinwaji quoi ɓen goni fewnuɓe Mbour aéroport Diass aɗa andi sa ƴeewi aéroport waɗi ko sa yalti aéroport waɗi ko rond point ko 3 entreprise waɗi ɗum fecci ɗum entreprise premier mo ko Eiffage kañum fewndi rond point ummade rond point faade Dakar ko Eiffage Sénégal fewndi ɗum ummade rond point faade Mbour
ko CWE fewndi ɗum ummade rond-point paaɗo ila touba ɗon ko CWE fewndi hen hunde ko heddi ko ila touba ko ɓeeɗo fewndi ɗum RBC fewndi ɗum woni hande fewndoɓe BRT o e fewndoɓe ila Kaolack mais pour mi leernuma ha ɗum leera tan nde gummimi Eiffage jaami ko CWE woni fewnduɓe autoroute paaɗo o Mbour ko ɓen gadimi yaade ɗum wonno ko 2014 gonmi ɗon 2014 gonmi ɗon seeɗa mi joni ni mbatten mi woppete ɗe ndewaɗa ɗo fof yawtan min hen pammina yeɓoɓe Ayaw Habarude Pindi TV sen kalditi duttoɗen e caɗele gonɗe e gollorɗe ɗe ndewɗa ɗe fof jokko nde gummimi CWE jaami ko RBC woni fewnduɓe ila touba ɓen kadi mi woni ɗon dumunno seeɗa après condition ngaji moƴƴani après min dañji caɗele kadi comme no CWE gummimi ɗon jaami société goto ne wiye Elmasa ko société espagnol kamɓe pewdanno sa ƴeewi tubatul nde fewnete kamɓe pewdanno ɗum ɗon wonno premier mabɓe contrat mais min ligguidimi mabɓe ko Kolda ina wonde Sabadola nden gummimi ɗon jaami Elmasa nde gummimi Elmasa contrat yam gasi toon jaami société goto ni wiye Global Africa on société wonno ko min nder makko sa nani makko min dor mo ganduɗa Macky Sall waɗanno ɗum inauguré 2019 woni gonɗo o makko toon gonnomi gonmi toon toon mi alano contrat nde gonmi toon ha ɓooyi société goɗɗo ari ɗon waɗaɓe construction usine o won fewndoɓe plateforme usine o ina wonde barrage ɗo siyaniro yuppateɗo so oro lawƴama ɗo siyaniro yuppateɗo kamɓe pewnano plateforme usine o ina wonde barrage o woni SFTP ɓen ko société goto malien nde gonmi ɗon SFTP gonmi ɗon 2016 ha 2017 gummimi SFTP 2017 jaami société goto ina wiye Sored Mine jeyɗo o Sored Mine ko on adi wonde société pewdowo baɗo exploité or e Sénégal ko sénégalais wiyete ko Ousmane Anne kanko jeyno Sabadola départ o nde gummimi ɗon jaami Sored Mine gonmi Sored Mine ha décembre 2018 gummimi décembre 2018 gummimi Sored Mine gartumi ga e Dakar on société wonno ko Kédougou makko woni ko Kédougou woni SFTP ina wonde Global Africa ko Kédougou ina wonde SFTP kedi ko Kédougou ina wonde kedi Sored Mine ɓen kedi ko Kédougou goni nde gummitimi toon gartumi ɗo e Dakar duttitimi Eiffage gonmi ɗon 1 mois 2 mois après dañmi banggue goɗɗo jaami nde gummimi Eiffage jaami ko Sod équipe Sod équipe mi woni toon 2019 ha novembre 2021 novembre 2021 gummimi Sod équipe gartumi mais pour mi haalanma rek metti ɗe ɓurmi dañde e adunam e société mo ɓurmi dañde metti e nder Sénégal Sod équipe ina jeeya hen Sod équipe woni Sod équipe ni jeeya hen Sod équipe woni holon société baɗɗo représenté Qatar Sénégal ko taki ɗen metti ɓurinimi mi woni ɗon 2019 ha 2021 fin 2021 nde sañce mo battindimi yaade on sañce wonno ko Sabadola kamɓe ɓe luwat machine walla ɓe jeeya nde ɓe luwi kamɓe soɓe luwi machine o ko kamɓe tottata luuɗo machine kamɓe tottata ɗum conducteur mi wone société o 2019 ha 2021 hay flexible mi feera toon bonnude flexible woni ko kuruwaji nawɗi iwille o hay ɗum mi feera toon fusde nde gummimi sañce yam Sabadola on ɗon sañce o gonme makko ko 1 an 1 mois sañce o hitande e lewru wotoru min ligginimoɓe 101 million liggonimoɓe sa wela mi haalanma machine o kadi ko yoɓeteno ɗum fof mbiɗa wawi hen artude mais ha ɗum ɓuuri famminade ko taki mbiyami noon machine o chaque jour amo liggo 300 000 francs o luwirte chaque jour ko 300 000 francs o luwirte nde liggimi ɗon gonmi ɗon 1 an 1 mois nde gonmi ɗon 1 an 1 mois ɓe mbi aɓe poti ƴettude 10 conducteur mo ganduɗa a mbaɗ ɗumen embauché par ce que ɓen ɓooyi ɗon min mbaɗi test o ko test théorie woni kaala machine o ko wone makko to banggal moteur e ɗen gueɗe gandal ma to banggue machine taw jiidani liggade to min mbaɗi on test
cuɓaami e nder ɓen ɗon amin gonno hedde sappo amin keewi minen fof contrat ji feede mission tan min dañño contrat ji moƴƴaani nde ɓe mbine ɓe mbaɗata embauché 11 personnes min cuɓaami e nder ɓen ɗon wonnoɓe responsable uji wonnoɓe e nder ressources humaines o e nder on ɗon période ndemin cuɓa nde ɓen après won hen goppu won hen diwa goɗɗo ari ɗon kesso nde ari ɗon kesso ko mbino ko ɓe mbaɗata embauché ɗum laataki dottotomi joni ko kalɗa ko machine o ko yoɓete ko e a ligguima 1 million 100 millions 101 millions 101 millions temedere million million e million goto hitande e lewru aɗa andi misal mo totarma machine mo ganduɗa liggotoɗo journée goto yoɓe 300 000 francs donc so ligguima e 1 mois amo daña 15 millions plus que 15 millions amo dañi ɗum pawɗo amo dañi ɗum ala ko waɗata consommé so wona carburant o te ko luuɗo machine o yoɓata carburant o an jobdi jiidani e carburant o jobdi ndi jiidani e carburant o joni min joguiɗo machine o mbeɗa liggo lewru exemple 15 millions e nder 15 millions o hay exemple 500 000 mi wawa hen hebde joni haalnata yeɓoɓeɓe poɗɗa hebde ko naggam pour ɓe ganda min ouvrier o min dognowo machine o kala ko mbawmi hebde mbeɗa wawi hebde kam ko ɓuuri temedere ujunere faade nde dow ko taki mbimami noon machine on ɗon ceergol makko ko boni fo amo jara hedde 2 millions taw ko tokos machine tokos e jara 2 millions ha ko fawi joni min mi renanma 2 millions ma totta kam machine o a waddanimi hay goto ko min woni conducteur o ko min woni pointeur o ko min woni exemple won hade min kan se waddema intervenir il faut yotto wone panuji joni paani on tokson ko fof ko an conducteur o waɗata ɗum joni pour mballodiren a wi joni ko famɗi aɗa foti hebde lewru temedere ujunere ko famɗi nde kaldoton nde wadde on kaalan ɗum e fuɗɗo mon nde ɓe ƴettatma nde e fuɗɗo o min kaali ɗum ɗon mais min kalno exemple e nder 8 heures de temps o normalement sa yoɓi neɗɗo supplémentaire neɗɗo so contrat fof mo jiiɗa ko 40 heures par semaine 40 heures par semaine woni lundi jusqu'à vendredi 40 heures par semaine ko ɗon haaɗi mais aɗa foti yobdemo exemple vendredi o haaɗata ko midi aɗa foti yobdemo midi on ɗon e samedi mo liggoto o a yoɓanimo ɗum ɗon sa yobnomo ɗum ɗon te chaque jour amo jippo exemple 18 heures walla mo jippo 17 heures donc amo daña 2 heures de temps supplémentaire a yoɓanimo ɗum ɗon joni beela wona onon nde kalton nde on ciññinani ɗerewol wonde lewru so maayi ko temps joɓatami ñalawmaji naggam dawammi somi dawani somi dawi samedi e dimanche mbeɗa foti tottede naggam mi totta ko naggam aɗandi ɗon to banggue jobdi ndi a haaldete mais aɗani min ko ɓuuri kam ko taki gaddanmami ko ɗon ɓuuri kam ɗon ɓuuri kam muusde woni no gummorimi ni toon no gummimi nde toon mi dañi toon hitande e lewru mbeɗa foti ƴettude congé normalement hitande e lewru mbeɗa foti dañde congé nde gartumi nde ɓe taƴ contrat on ɗo ɓe taƴ ɗum nde ɓe taƴi nde contrat o ɓe jooɓi kam exemple droit de congé am droit de congé am ɓe jooɓi kam ɓe mbi kam yomi armi rutto chantier goɗɗo Gundiane nde kaldumi nde mabɓe o wi kam jiɗmi ko vendredi jaaha ƴetta équipement ma jaaha Gundiane mbiyamo noon mimi ala équipement o wi kam noon to paɗe tottenɗa paɗe ɗe ganduɗa totta ɗum hitande paɗe ɗe ko hitande tottamiɗe hitande ɓornimoɗe mbiyoɓe noon mi natti jogade paɗe boni ko ɓooyi mais min ko mbiɗa joguino paɗe ɗe ganduɗa ko min sodnode kalisam par ce que ko qualité wonno quoi min sodnode kalisam mbiyamo min ko ɗen paɗe joguino mais ɗen paɗe nde gummutumi ɗe on sañce mi rokku ɗum sehilam goto o wi kam casque mbiyamo noon casque o nan e nder machine o nde gummimi nde saabu sañce gartirmomo ko garage casque o nan e nder garage he e nder machine he nde mbimomo nde noon o wi kam casque o a fotani woppude ɗon casque o ko casque ma poɗɗa ko nawdemo galle ma mbimi mi nawata casque o gallam o wi kam an deke a waɗani compétent entreprise mo gonɗa 3 ans a bonnani ɗon haydara mbiya neɗɗo a waɗani compétent mbiyamo non an ke an woni mo waɗani compétent par ce que min contrat woni hakkude men so contrat o gasi potimi woppude ɗon bagage ma après ko ni o wi kam an mine ma en mbawa liggidade an liggey men gasi kono on ɗon injustice no guurirmomo ni ujunere e waaɓen yam ina guuri ɗum ɗo ɗeɗo caɗele mais ɗum fof addani amin ɗum ko contrat ji ɗi ganduɗa ɗi amin ciññina ɗum
amin cinñiɗo ɗum woni holɗum a wawa dañde ko ɓuuri on contrat contrat entreprise aji Sénégal fof ko ɗin contrat ji gonɗi ɗo feede mission feede mission nde neɗɗo wela fof riwma nde neɗɗo riwma fof ala ɗo mbawɗa ɗum woytoyade sa yeehi woytoyade ɗum a wawa woytade ɗum par ce que ala ɗo mbawɗa ɗum woytade ɗin contrat ji fof e bonde kadi won kadi ɓe ganduɗa nan liggo kadi ngala hay contrat ngala hay contrat so jomum waɗi sok joni jiya contrat mum signine joni ressources humaines ara so jomum alano sécurité waɗe joni équipement sécurité pour holɗum wadde belefe wonɓe ɓe exemple lawol wadde belefe lawol oɗo gueɗe makko fof en timmi taw Allah nandi ɗum timmani mi holko taki onon on mbawa woytade dillon mbaɗon dillere woytade caɗele ɗen guura toon e nder gollorde aɗandi woytade wona yimɓe fof mbawi woytade min goytirimi min ko heɓatami ko heeɓimi ko ɗum heeɓi ujunere e waɓene yam yo laamu ngu accu hen hakkille mum ujunere e waɓene yam heeɓi kam heeɓi kadi waɓene yam hewɓe wonɓe ganduɗa en dogna ɗo camion ngaji exemple jiya camion charge plus de 40 naggam millions walla plus de 100 millions yaaha faya Bamako walla faya Mali a faami danger fof gonɗo toon jiya cuhle to so joguide 30 ans walla 30 ans moyen inen dogno on camion ina yaaha taw ala hay contrat bamodi tigi joni jaɓanten ko holon en gari e hojomaji ɗi goɗɗi ko holngal gollorgal gollorɗa hande min hande gollanmi ko domaine assainissement gonmi banggue mo gonmi o ko actuellement chantier mo gonmi o ko assainissement o liggoto donc amin e golle ɗe amin golla kadi golle ɗe kadi minen ouvrier ji kam wax degui fa yalla kala komin poti hen wadde e gollal e tinnare e kadi muñal amin mbaɗi ɗum mais amin jiiɗi minen gonka amen ƴewte ƴewtoto ɗum ko laamu wonɓe hakkude amen e laamu ɓe ko ɓen ƴewtoto golle amen pour laamu anda minen amin keewi caɗele hande salaire uji ɗi min joɓateɗi salaire uji a wawa hen wurde a wawa wurde ɗin salaire uji saabu ko taki a wawa wurde ɗin salaire uji wonde a heɓat hande salaire ma tan hade lewru woɗɗoy tawa ñaami ɗum par ce que gurdam ɗam ni seeri gonga koye aduna mo gonɗen hande ko aduna kaɓniɗo mais eɗen poti dañde enen ɓeydare woni holɗum sa wone nokku hitande duuɓi ɗiɗi walla duuɓi sappo aɗa foti ɗon dañde ɓeydare nde ganduɗa ina walluma to banggue gonka aduna ma mais hande ha hande a dañata ɗum ɗon te kadi ala ɗo mbawɗa ɗum woytade ɗum ɗon ni jeeya hen sa yi kadi min kalmi yo laamu o woppa hakkille ouvrier ji ay minen conducteur uji nomin tampiri foof ko noon maçon o tampiri ko noon kadi soudeur o tampiri ko noon kadi électricien o tampiri ko noon kadi chauffeur camion o tampiri aynde hita waɗino ɗo duuɓi waɗino ɗo lebbi jawtuɗi syndicat ji woni transport nde ɓe mbaɗat ndeɗo grève 3 jours ɓe gadi wiide foof kamɓe ko accord oji ɗiɓe ciññiɗi e laamu waɗani respecté ɗin accord aji min nde mbiɗe noon min ɓernam nde mettu ko taki ɓernam nde mettu kamɓe hay accord goto ɓe ciññinani e ouvrier ji mabɓe hay accord goto ɓe ciññinani e conducteur e chauffeur aɓe mabɓe walla wonɓe e nder société ji mabɓe te kamɓe haalaɓe ɗo feccere mabɓe jogui chauffeur aji ko transporteur uji donc ɗum ɗon ko caɗele an aɗa wiye laamu signina waɗani respecté accord te an hay contrat moƴƴo a signinani ɗum mo gonduɗa o donc ɗum ɗon ko caɗele mais sa yi mbiɗa haala ɗum ɗo pour yo yimɓe yo laamu ngu wattir amen hakkille par ce que tampere fof amin tampi hande ni mataw ko ndeɗo toɓɓere gasnirten société battindiɗa wonde oɗo saaha kono tan ko yiyandema to en tant que fitram golle ɗi ganduɗa ɗi mawɗo leydi Sénégal fuɗɗi gollude e nder leydi Sénégal beelo ɗo banggue golle ɗe no jarata ni aɗa heptini ɗum eyyi minen mbeɗa wawi widema ɓurɓe andude ko mawɗo leydi golli e nder Sénégal minen ouvrier ji ko hen min jeeya guila e laabi ha e pomuji ha e hôpital uji ha e forage uji anani ha e côté courant amin jeeya e ɓurɓe ɗum wadde maîtriser saabu minen min liggoto ɗon min piye ɗon min dugde ɗon min belto ɗon min mettino ɗon minen amin gandi ɗum saabu feccere majji komin liggiɓe hen diwnoji Sénégal kewi Sénégal ala région mom yahani aɗa heptini kam wonko mawɗo leydi o majji golli toon mbeɗa heptini wonko golli toon mbeɗa heptini hande exemple guila e pomuji mbeɗa heptini mi tottuma tan pomuji tan mi tottuma exemple pomuji sa yeehi hande exemple Gambie on pont Gambie o Sénégal fof ne heptini ɗum mais pourtant amin jeeyaɓe liggiɓe ɗum a faami mbeɗa heptini exemple
pont gonɗo hunare woni Ganguel Souley mbeɗa heptina on pont mbeɗa jeeya e liggeɓe ɗum ene wonde pont booseyaɓe mbeɗa jeeya e liggeɓe on pont mbeɗa heptini kadi pont mo ganduɗa nan ligga Gurel Dara sa ari ha semmere fayi Bakel on woni ko hedde Dane Maayo on ko toon woni mbeɗa heptini ɗum pont jum nan ɗon pont jum ko 2012 fewda fewndi ɗum ko MSF a faami wadde noon minen amin keptini ko liggi ko sa yeehi hande to banggueji goɗɗi guilay Tamba Kédougou Casamance toon foof amin paami ɗum ko liggi ko toon amin gandi ɗum andude ɗum nde noon haɗata minen kam liggiɓe hen kam amin goodi hen caɗele amin jiiɗi noon minen ko liggi ko nomin liggiri ɗum ne haw welti o waɗi inigéré minen ni kadi yo wattu amen hakkille o anda ko e Macky Sall haalan Macky Sall holko jiɗɗon haalan Macky kalantumomo minen ouvrier ji wadɓe ɓe inigéré pont Foundiougne fewnuɓe pont Gambi fewnuɓe risatol ha Bakel ko Macky fewndi ɗum kanko fewndi ɗum o kanko fewndi exemple Tamba ha Kidira ariski entreprise bita ariski fewndi ɗum a faami kanko fewndi exemple Sédhiou hôpital Sédhiou kanko fewndi ɗum mi liggaki toon mais sehilaɓam liggima toon hôpital mo Kédougou ko kanko fewndi a faami hôpital mo Kaffrine kanko fewndi hôpital mo Touba kanko fewndi a faami hôpital mo Wourossogui o fawi gasani mais ko minen pewnata minen ouvrier ji jamñaji hande kala ko waɗi toon titoro walla terre oɗo kala ko wawi toon wadde titoro walla BRT o kala ko wawi hen wadde titoro yo andu ko minen ouvrier ji pewdi mais haqqe momin poti o dañde ndiɗo leydi amin mbasi ɗum yiide amin jiiɗi kanko o woppa amin hakkille saabu kala tampuɗo ɗo minen ɓuuri tampu sa yi hande hay exemple a yiyat docteur eɓe gulla syndicat ji gulla enseignant ji gulla ono on ngala fedde mais minen fedde amen minen mbeɗa darni fedde Bamodi mbeɗa darni fedde te ay nden ɗon fedde ala ko takindi ummade sowona gonko ouvrier ji ma en garto hen mbaɗen gonko ouvrier ji ko nden fedde darnata ɗum inchallahu rabbi a wayni hol konngol mbaynortomi ko lamɗo leydi lamɗo leydi mbaynortomi yo woppu amen minen ouvrier ji hakkille yo woppu amen hakkille gueɗel gonguel ko ñahammi Sénégal politicien ji fof noon kaldanmi yen goppu joofade nokku jarama joofade nokku yen goppu ɗum saabu hande won yiɗɓe Macky wonɓe Dakar won añɓe Macky wonɓe Dakar won yiɗɓe Macky wonɓe Fouta won añɓe Macky wonɓe Fouta mbeɗa nana ɗeɗo balɗe foof aɓe kaala résultat ji gummiɗo Fouta minen ndimago ngu Macky rokki amen ngu e banggue Fouta e new yaltinira amen e caɗele minen somin gotini Macky amin poti ɗum wotande te hande so élection wattuno toon momin jaltin résultat ji ɓurɗi hewde ɗi yaltini ɗi ngol ɗo konngol noon wona konngol ouvrier ngol ɗo konngol ko konngol politicien ko konngol fuutanke ngol ɗo konngol ngol battinimi haalde ko konngol ouvrier konngol fuutanke mbeɗa yetta noon mawɗo leydi o mbeɗa wiyamo yo jokku golle te kadi woto hul saabu ñande foof koye laawol o woni o feera jippade e laawol donc yo woppu amen hakkille minen ouvrier ji annen a jarama mawɗo anne Bamodi a jarama mi salmini kadi vraiment gonɗo e karale ɗe Ali Fall a jarama vraiment hay anne koye ouvrier jeyɗa wattimo nder kanko ouvrier jo jeeya kanko ne vraiment golle makko jooɗi peewi yo Allah sellin doole yo Allah rokku mon kadi goto men foof enen dañde ko mum ko ɗum ñaguiɗen a jarama yo Allah yammo jar merci Allah jarama o jarama on wonno Aldiouma Ba walla mbiyen Ceerno Ba lollirɗo Aldiouma Ba tongode temedere e sappo e jeegom en calmini ɓen ɓe ganduɗa ko suuɓiɓe ayawo habrirde Pindi TV ɗo caggal to ko Ali Fall woni ne jiruɗon no fewiri ni fewi ha no fewi ko ɗo karten ha saaha goɗɗo jokkon e abone wadde abonné e télé mon kono kadi ne jokkon e yebde télé mon ha saaha goɗɗo hawrude welede gueno Allah jaramon jarama.